onon fof on calminama, on juurama, on beltanama. Ko min Ibrahima Samba Ba ɗo e Karang hande 23 lewru wattudu 6 hitande ujunnaaje 2024 woni le 23 6 mois 2024 ziare mo ganduɗa en mo mbaɗa hitande kala ɗo e Karang hikka watti duuɓi 20 Allah waɗi en kawriɗo hande ziare o fuɗɗama mo hewno fuɗɗorede ko kamil ina wayno ko he on kamil wona. Alhamdulillahi rabbil alamin, kamil o jangama khatmo o jogori waɗede joni kono waɗi kamilaji goɗɗi ko ɗi capanɗe ɗi jangama nokkuji goɗɗi kono gaddowoji o yottaki in ko takkusan ɗi payi ton ne khatmuji ɗiɗi mbaɗoyte toon on tuma kikiɗe tawa yimɓeɓe ɓeydi hawri kono o kamil mo ganduɗa kambo uditirɗen ziyare o on Allah waɗi mo jangama e tawtorede ceerno Abdourahmane Sow kanko udditimbo eɗen jiiɗi on toon to Latmengue eɗen jiiɗi tottude ceerno Daouda Sow to poste Ker Hayib walla mbiya Medina Baye ko baɗirawo emen ko baɗirawo ceerno Harouna Ka mo ganduɗon o toon to Dakar Malick Sy nden ko ina wayno ko baɗirawo men kanko o lomtini ceerno Harouna Ka ko jaaɗo Guinée Conakry Kumal kanko fonno ar kono o lomtini baɗirawo mum e délégation mawɗo ɓiɗɗo mum Kabirou Ka woni mo jooɗi nden en jiiɗi wat khatmu o alhamdulillahi rabbil alamin dental waɗi ko fuɗɗi ar seeɗa alhamdulillahi rabbil alamin ina jiya hen hoorejo taɓital Pulagu Alaji Sidi Dem to Gambia eyyi hoorejo taɓital Pulagu Gambia Alaji Sidi Dem omo jiya e tawtoraɓe oɗo khatmu o ari o arde e délégation woni dental mangal saabu o arde e ceerno Mamadou Ly toon to Banger kala ganduɗo Gambi andi taɓital Pulagu ganda ceerno Mamadou Ly o ardine kay ceerno Mamadou Lamine Diallo ɗo Bara on ne kazalika o tawi ɗo kotirawo men ceerno Tafsir Ba machallah ɓeɗo fof ko andaɓe e taɓital Pulagu he ha yetto e Bouba Diallo nden bisimilla mon ceerno on calminama on beltanama Alaji Sidi Dem kala ganduɗo ɗum on gandi wona jajaɗo saabu Pulagu ngu sohli ɗum sosɗoɓe ɓe ɗum cohli joolaɓe ɓe ɗum cohli sernaɓe ɓe ɗum cohli jolfuɓe ɓe ɗum cohli ɗum minen en gandi minen yo woɓɓe minen jahato mum galle mum masalan toon to wiyete Marakisa minen jaha galle mum Birkama minen hemum kawra e nokkuji fof minen jiiya no waɗata e leƴƴi ɗi fof kanko o yiɗi ko leƴƴi ɗi fof yo ndentu Afrique fof yo rentu wona gotum hono fulɓe kadi fof yo ndentu wona gotum nden tawde o ari o hawri he oɗo khatmu meɗen enen ɗum bismo kanko ceerno Alaji Sidi Dem e dental makko ina wayno ceerno docteur Abdou Bane ceerno docteur Abdou Ba mo ganduɗon o ne wari Sare Malle Pakacar walla mbiya Dakar walla mbiya Pire kala ɗo université woni tan e nder leydi he si welima mbiya toon o jiya kanko omo jiya he foɗɓe wadde ɓe yewtere nde e ñalawma he o noddi kam hanki o yimbo ara eyyi o immoto Dakar o ara kono o wona baalowo saabu ko Pire o waloyta université gonɗo o Pire bo toon jangguina ede Tiwawon kamne Allah waɗi o yettima joni Mamadou Lamine woni jatigi makko Diallo nden Seydi Ba bisimilla min beltima nde min jima bisimilla journaliste men kono kadi guiɗo men bal o wona ceerno men bom journaliste mo ganduɗa kamil si feccama kamne ko o jogoto khatmu mo janga o bo jogoto juusu mo janga woni almami Eliman Ka journaliste men o ardi he masalan he bagage je ɗe fof machallah bisimilla ma Seydi Ka a weltanama golle ɗe jooɗi publicité ji ɗi jooɗi haala ka yooɗi bisimilla ma eyyi eɗen dañi koɗo kadi immiɗo ɗo ha Thiès wiyete Ahmadou Ndiaye to Thiès gila hanki o immi Sokone o waali ko joni o yetti koreji men Sare Bohum naɓe ngari machallah e koreji men bitta yende jawen bijji kodde ɗe eyyi hankadi e koreji men julɓe fof e quartier o fof rewɓe ɓe ngari fof en ngari en mbawa on ɗon limta ɗo joni kono miñirawo men May Hari Ba ari arde délégation mawɗo ɓe fof ɓe ɗo on jiiɓe
koreji men saare bohum naɓe ngari saare Mamouda en mbi saare bohum sah Mamouda natori saare Cikam natori ambo kaw men Adama Ñalir Sode elle kam ko accotomi ɗo de Seydi Sow ndeke ari bisimilla ma nden joni ko en mbaɗat hatmu o tan saabu ko en dañɓe ustade dental sayngal wayni Samba Ami Sow yaay mum usti e betawe he ay Abdourahmane sah yehi toon ko ganda enen fof ko en fonɓe toon yaha kono ko waɗi ayi ɗum kaki quartier o fulɓe hoɓe toon jeehi kono ko tisubaru moftete si Allah jaɓi dental ngal arta ga on tuma nden ɗum taki in wayni kono noon yettere Allah mawɗo debbo yo Allah yurme yaafo ɗum Allah harna ɗum aljanna en calmini fof dal mawɓe koñɓe ceerno Ousmane Ndiémé kaw Demba Thiaji Diallo mo ganduɗa kanko woni hoorejo fedde nde woni dayira o Ibrahima Ndiémé Sow ɓen fof ɓe toon to Sankare to kono kam woni hoorejo golle ɗe nden joni ko en dottat mataw konngol hoorejo tabital pulago saabu en ganda ko ñallo walla ko baalowo ɗum jiɗɗen noon ko ɗum en mbaɗa profite o kam kala hen ko waɗata tan o fuɗɗo gila joni on tuma totten ceerno Dawda o janga hatmu o ko heddi ko ha takkusan walla ha 3 heures saabu docteur Abdou Ba waɗa ɗo yewtere ceerno Dawda kanko lomti Haruna Ka ko mbaɗo yewtere eyi tawi oyanin ari docteur oyanin woni Abdoul Ahad Ba Cuurum kamɓe ne ɓe jogui ziyare hande noon mi anda no wata so wawino ar so ronki ɓeɗo kam ɓe ɗiɗo kam ɓe iɗoto yewtu e ñalawma he heddiɓe Abdourahmane Sow en kaw Gedda Diallo Sangil en ɓen kucca jamma e yimoɓe ɓe ceerno Demba Sow en ɓe he bolol ɓe ngara eyyi nande hay ala oyani jowere jeɗe kaw Banja on penti jimol ngol yimoton e dayira he may e Ibou Ndiaye ɓe kam ndignoɓe mbi ɓe jimi ɓe dañi jimol diine jimol dayira jimal ngol hikka Ibou Ndiaye ba noon horima ara o neldiri saku maaro joni noon on ngari minon on paadi de yimre mon de may haari bisimilla mon joni totten hoorejo o tan saabu en ganda no in wata ala kulli haalin eɗen mbiya bisimilla minen jiiɗi ñallon wi fulɓe ma garɗo julɓe ma garɗo minen si wiyama taɓa hoorejo tawitin pulago ari tan eyyi bisimilla eyyi Habi Ansata Ba Sare Bam yo on ko sohnajo men yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere bisimilla nden min totta on konngol rek son kaali duwotoɗo duwo ko heddi ko hankkadi kuccen kikiɗe ha jamma si Allah jaɓi bisimilla yaafode ndimino yejita boom kontuɗo sini yaafode hoorejo harma fuɗɗo eyyi ceerno yaafode eyyi Alaji Adama Ɗayam Diallo moɗo ko mawɓe saare he o jiya ko he mawɓe pulagu he o jiya ko he kilifaji men o jiya moɗo eyyi talibaji daraji ɗi foof dara Alwahu Dini Ba nan ɗo dara ceerno galle Mamadou Sali Sowari na ɗo dara Yero Diallo na ɗo dara ceerno Ibrahima Gaɓude Ba nan ɗo dara Cheikh Oumar e woɓɓe fof nan ɗo kawri nden bisimilla maɓɓe joni noon ɗon gandi ziyare o hitande fof waɗat momo teddinira waɗat mo famille momo to teddinira tawa ko gurɗo walla ko keyniɗo hikka noon ko mawɗo men moƴƴo biyeteɗo Alaji Abdoulaye Ansata Diallo toon to Ndofane ko on teddinira ziyare o hikka eyyi joni noon hanki délégation mawɗo o ceerno Bassirou Tall immini eyyi ɓe ngari ɗo ɓe immi Louga henoriɓe ko tanirawo mo woni ɓiɗɗo mum biyeteɗo Yette Tall goto mi yejiti inde nde o arde Amadou Tidiane Ka ɓiɗɗo Abdou Ancha on woni Amadou Tidiane Ka kamne ceerno Bassirou Tall gondata daiman yimɓe sappo otoji ɗiɗi ɓe gaddi ɗo hanki ɓe jotti ɓe mbi ceerno Bassirou Tall neli ɓe o nanimi inniri ceerno Abdou Anche Diallo toon to Ndofane o weltiman kanko ceerno Bassirou Tall
kam ni taki ziyare adda ha gaay mo nangano ko 19 mai kono Allah wadi tawbe Amerique kanko Ceerno Bassirou Tall mo Amerique e Ceerno Amadou Tidiane Ka mo be Amerique kanko tigi be noddi be mbi kam sinda ko sago mumen tayde mi iniri odo gido mumen do mi accu ha juule tawbe ngarti dum wadi hanki be ngari kamen non ko e pawno ko samedi kamen on luganabe ndofanabe kambe ngandi ko dimanche kono kamen luganabe pawno ko samedi wala weta wona dimanche be ngari do hanki be jottini kongol Ceerno ha be noddi Ceerno Bassirou Tall hori mum min kaldi téléphone fodde minute joyi dum ko yeso o mawnam Umar Hari ba banganya mawnam boni bo jodi hande ka woni do khalifa général kaldu be Ceerno Bassirou Tall on nani ko haali ko e weltare mum e sawarde mum o wi sindo wonano mo daña hobbe sarifabe bimbi ono délégation walanno kono si Allah jabi kamen luganabe yobe ngacce be kota kono ndofannabe be o woni khalifa o Alaaji Mamadou Penda Diallo mo arda e otoji tati mawdi wala oto mawdo otoji didi tokosi e ngara be bolo délégation mawdo be lawol be ngara si Allah jabi pour be kawra e nyalawma o yo e jamma o e ko dum do jinnomi hen timin gandon den kamen ne siko Allah be jettama be jarnama sabu poddono Ceerno Bassirou Tall hande imminde otoji didi gila lugga indoga haado be ngara yottina ngal lelal mi haalda e Ceerno hoore mum téléphone sindo bo be ngara biya Ceerno neli min tan mi foga kamen peeji in kono Ceerno noddi téléphone Ceerno totti kam Ceerno Bassirou Tall min kaldi o duyi o welti o wi kam sin hawrano ni wondo hay kam o aran hay o juma be ngari haado kam Tidiane Ba o wi kam o juma non ko o nyaagi yumbo timmo e jam ha Ceerno Bassirou Tall ala uditamo nden dum ko dokkal mangal ko dum enniya mawdo ko dum teddungal mangal il faut mi yotina in hande men wat goddum sabu ko downi fuddode de ko heddi ko inshallah taala ha yeso nden Alaaji Sidi Dem ko non no nanirɗani bisimilla be helawo do ci ayotto non inshallah on ko foto sarto yo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم musidal julɓe kawruɓe ɗo fof en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en calmini salamu l'islam wiide assalamu aleykum wa rahmatullah en calmini Alaaji Ibrahima Samba Ba e kala kalifaji kawruɗo ɗo fof en calmini goto fof inde mum e yettode mum non ne calminirten Ceerno Mamad Ly Ceerno Mamad Lamin Diallo Ceerno Tamsir Ba ɓe ganduɗa ɓe ndendumi lawol ngol min ngari notade hande oɗo ziyare Ceerno Samba Ba min calminima min juurimama min keɓi hande weltare mawde e yettude Allah e nelaɗo muɗum baɗanɗo min ɗum komin mbawa waɗande hoore amen tawnude min nde ɗo nyalande nde minen ɗumin jettiri no feewi nonne kadi calminirten musidɓe meɗen rewɓe yayiraɓe jooɗiɓe ɓe fof eɗen ɓe calmina e halifaji mawɗi jooɗiɗi ɗiɗo fof en calminiɓe eɗen kolla musidal ngal no ko Alaaji Samba Paade sinno wonino ko wawde e dañde wondo wona mine yimɓe nayo jowo gardata ɗo hande kono ko Allah andi yoni komin jiɗno hande ta tabital plago ngal leydi Gambia kala tunduɗo woni e Gambia haysi ko yimɓe sappotano to immi na ari tawtorede nde nyalade ɗo hande e dow hoore Samba tinde min wattorde min famde min yidde min e yidde leñol ngol e fonkude leñol ngol kala ɗo tolnimbol dari e ngesa leñol e tan omo rema nder si wiyama Alaaji Samba kewrama ko paaɗirami fof mami accu ko jaggumi ko mi immo mi ara mi tawtore nde ɗo nyalande hande nden Alaaji Samba minen ñaago Allah nde ɗo nyalande kala ko duwaɗo yo Allah jaɓanini e kala immiɗo ne ari tawtora nde ɗo nyalande kala teppere ndo yaɓɓiɗi yo Allah windan ɗumin baraji nonne calminirten khalifa meɗen o docteur Abdou Ba to Sénégal
ko musidɗo ko waajirawo meɗen ko giɗo meɗen ko minen ndendi liggey goto e nder dendal tabital pulagu te ko pindinowo leñol ngol ko pamnowo leñol ngol ko ɓamtowo leñol ngol ko gandinowo leñol ngol nden eɗen ɗum calmina eɗen ɗum juuro eɗen ɗum jetti no feewi e immagol mum kosngal mum ara tawtore nde ɗo ñalade ko wiyete ko noon neɗɗo sa wi yiɗi wi'e a waɗat ko mbireteɗa ko mbiɗɗa ko ɗum mbireteɗa ceerno Samba Ba kala komin immine geɗe mum minenin jawi ha fanni ma wona minen jottini komin jiɗi ko wadde kono minen ñaago Allah e nelaɗo muɗum yo Allah tawnu en ko arata inchallah ceerno Samba ma wotko tabital pulago ngal Gambia ne immi eto ara tawtore nde ɗo ñalande maɗa kala kewraɗo e nder tabital pulago ngal Gambia teppere ma darima toon a yettini toon moƴƴere ma a yettini toon gandal ma a yettini toon mbawdi maɗa nden minen ma ñagano Allah yo Allah ɓoydindirma e cellal e bawgal e kattane timminde diine Allah de cukkuɗaɗe so ɗon yawti eɗen ciwtinira leñol ngol neɗɗo de kala ko mbawɗa won ko gonɗa ko tan mbawata won sika jolfo ko jolfo tan gonata sika pullo ko pullo tan gonata nden enen leñol ngol eɗen poti tinnade no feewi ƴeewen no mbaɗeten jokkodiren ɗoftodiren paamodiren jiɗodiren ɗoftotiren ko moƴƴi sabu sa laari hande nde jonde joɗade ɗo ɗum sa laari na ñeeni ina weltini ina fewtini wiyeede hande Alhaji Samba Ba Karang waɗa ziyare musidal fulɓe immora ɗo kala ɗo ha Louga Gambia Sénégal Casamance wona immona arana tawtore ko yettere Allah no feewi ko golle ɗe o golli neɗɗo awata makkari gerte puɗa ɗon ko gawɗa tan fuɗantama nden sa awi moƴƴere nden moƴƴere fuɗantama eɗen ñaago noon leñol ngol yo en tinno mbakkiloɗen ɗoftotiren jiɗodiren paamodiren ayi sa wi yimɓeɓe yo jiɗma a adoto yiɗ hoorema a wi yo yimɓeɓe kersuma a adoto hersu hoorema sa hersi hoorema huli hoorema horsini hoorema yimɓeɓe kulatma kersuma ɓe korsinma nden leñol ngol eɗen noddi leñol ngol yo en paamodir kulodiren kersodiren ɗoftodiren ɗoftoɗen e les kalifaji meɗen enen sukaɓe ɓe se en mbawat en keɓat duwaw e barke en mbawa ɗum heɓ e caggal kalifaji leydi ngare ponken kalifaji meɗen ɗoftoɗen kalifaji meɗen mbawen enen ne bimbi teddine sa yawi keɗɗo yeeso bimbi sa heeɗi yeeso wallahi a yiɗattaɗa teddina sa teddinani babam noon a yiya min yomi teddinma annetaɗ ina kam sakkiri ɗum tan no woni e aduna ko o immo o ara o immo o ara nden tinnoɗen enen sukaɓe ɓe ciwtoren mawɓe ɓe takkoɗen mawɓe ɓe ɗoftoɗen mawɓe ɓe keɓen duwaw mawɓe o keɓen barke mawɓe ɗe se kala ko mbawɗa daña heɓani barke e duwaw in heewat kono in nafata ngare noon mbaɗen feere ɗoftoɗen kalifaji meɗen jaɓanen ɓe nden en jetti hen Allah no feewi ceerno Mamman Limbo ɗo o weddo hen konngol assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno assalamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam eɗen jetta sababu ko woni jonde men ɗo woni jonde l'islam ziyara l'islam ɓeydodirde l'islam meɗen e enɗam meɗen
en calmina gonɗo sababu jonde men ɗo woni oustas alaji Ibrahima Samba Ba joɗaniɗo en to karan siko jeeyaɗo Gambi e Sénégal o Sénégambinnajo. En calminima no feewi kanko e halifaɓe makko e miñiraɓe makko e suddiɓe makko e hoddiɓe makko fofof calminama juurama duwanama no feewi. Kadi en jettum Allah no feewi, ɗen jetta sukaɓe almuɓe ɓe tawɗen ɓeɗo e kamilu he, saabu kamilu o tawi ko sappo tawnoɗen ɗo jeetaɗoɓe fof ko sukaɓe lees te heɓe ɗo jangga arkude labde ɗemɗe labde. ɗum koko yettirte Allah no feewi. ala kulli haalin en ɓeydi yettude subhanahu wa taala e kala waktu dañde oɗo jota jiya sukaɓe ina joganima deftere Qur'an al Karim. ɗum koko yettirte Allah, kala ko sukaɓe jogiti ɗum ina yakora ko yeeso ɗum fayi. tawino ko mawɓe joom denɗeni tan tawɗen ɗo, a tawanno ɗum ɗon ina yooɗi e si tawi yakar mum na manki. ɗum heɗen calmina sukaɓe no feewi. kadi ɗen calmina halifaɓe maɓe nguusiɓe doleji maɓɓe e golle maɓɓe ha nabi ɓe jangguinoyiɓe Qur'an al Karim. ɗum ko saba halifaɓe nehiɓe he ɗum. eɗen jettira ɗum Allah, ɗen calmina halifaɓe ɓe. en jetti Allah no feewi. ala kulli haalin ndeɗo jonde en jettani hen Allah oustas Ibrahima Samba Ka, saabu ko neɗɗo mo ganduɗa hay goto wawa yobdemo e golle makko moƴƴe ɗe o gollata e nder umma he, eɗe o gollata e leñol he, eɗe o gollata e nder julɓe he. ko kala waktu kala dula ɗo nani ko foti gollede ma o ƴeftu faɗo makko, o ƴefta koyngal makko o yaha ha toon, o waɗa hen gandal makko e feere makko e jawdi makko fofof o waɗa ɗum toon ha o heɓta hen no jiɗirde ni. ɗum omo yettirane ɗum Allah. wadde so dañi ñalande la budda julɓe ɓe ma tampu hen ɗo fo gara tawtamo he ñalande he. tenti noon ñalande noddine ko ñalande ziyara sunna Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam e duwanade halifaɓe men jawtuɓe ɓe e kala ɗo julɗo wawi yawtude. ɗum woni ko o noddiri. ndeɗo jonde ne weeli notade no feewi. si ɗon yawti en jetti hoorejo men momin gardi oɗo, kanko woni Alaji Sidi Dem, woni hoorejo tabital Pulagu leydi Gambi. e o salminama no feewi, o juurama. kanko ne ko neɗɗo tinniɗo ɓittuɗo noon, sa yo wawi tawi nde ɗo ñalande ko hoddiro Allah e golle oustas Ibrahima Samba Ka waɗi o wawi tawede ɗo. e si kala ɓitte kam kala dongal homo rondi gandunomo aɗa andirimo ɗum. Allah no resnimo hande Pulagu Gambia, e si wona Pulagu tan woni ko o doganta ko leƴƴi ɗi fofof. garɗa hane nokku makko a cikkata ko sosɓe ɓe woni ko o gollanta, walla jolfo walla leƴƴi goɗɗi ɗi ha joolaɓe ɓe ha sereraɓe. ɗum kay homo hoddi he mum, omo dogana ɓe jamma e ñalawma. kala ganduɗo Ala Sidi Dem a yurmetemo e dow ko Allah rondimo ko. e si dongal ngal de ñaago Allah yo Allah hoybinga e dow hoore makko, yo Allah waɗanmo tekkere dongal ngal bi jayi Nabil Moustapha. homo ardi he e suko mo ganduɗa miñiraɗo meɗen dariɗo tinniɗo e golle he. sa yi Ala Sidi ɓuuri heew wawi wurtinde ɗeɗo golle ko dañ jagganɓe mo caggal makko woni Alaji Mouhamadou Lamine Diallo. o jooɗi ko Esew ɗo e Baara, Esew Baara ɗo ɗo woni galle makko. kankone o muni ɗo, o tinnima no feewi. kankone o yettanama ɗum Allah. alhamdulillah, jetto e godani Allah. min gari kadi min tawiɗo kotirawo meɗen, muñirawo meɗen, khalifa meɗen te Ceerno Tamsir Ba, ko sécurité Gambia o liggotono ha waɗi riteya. e si sa tawimo e nder yimɓe he, so wona a tawrumo uniforme a wawa andu ko sécurité o gollata. saabu wona ɗum o yarata e yimɓe he, o yarata yimɓe ko musidal, o yara e mabɓe he endam, o yara e mabɓe he l'islam. ko ɗo min tawimo e nder programme o. kanko no yettanama Allah no feewi. si ɗon yawti musidɓe suddiɓe ɓe bila he yayiraɓe miñiraɓe suddiɓe, kamɓe fof ɓe jettanama Allah, ɓe jiyama ɗo eɓe daari darde timmude, kadi ɓe jooɗi jonde l'islam, ɓe jettanama hen Allah. ɗum ɗon foof e wade noon ko oustas Ibrahima Samba Ka woni sababu ha ɗum ɗon Ibrahima Samba Ba woni sababu ha ɗum ɗon fof wawi heɓade. ɗum on jettirama ɗum Allah no feewi. gueɗel gotel hawjini kam noon e nder programme o, yetta sowen ɓe ɓuuri ɗo heew. mbiɗa andi tan oustas Samba Ibrahima Ba sa defa han ko heewi, jetta sowen ɓe mbiɗa andi maɓe mbaɗɗo salik, saabu kam ko kamɓe tan goni ɗo. e wadde bisimilla mabɓe kamɓe ne ala kulli haalin. e jetti en Allah no feewi noon. ɗen ñaago Allah en laaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam. kala ko duwaɗo yo Allah jaɓan men ɗum. kala garduɗo e haaju yo Allah humtu haaju o.
tawne ɗum duuɓi limiɗi ngarɗo hen fof koyngal nga ardinga yo Allah waɗ ɗum kabarangal bakkat e windanede baraji bi jahol mum e garol mum fofof yo Allah waɗan men ɗum ya rabbal alamina yo Allah tawni en ɗum duuɓi limiɗi rokka en cellal e sellirede barke nabil Mustafa bi Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. o Dawda Diango ceerno Dawda Diango khatmo noon sa wi ko balɗiɗa o Haruna Ka rek na yona kono noon ko ceerno ne ko jiɗo Allah okki ɗum dokkal manngal ngal weeɓaani oɗo jita ɗum hannde galle mum sa woni ɗon lebbi ɗiɗi o nanat hawsa o nana Yoruba eɓe arde sa ko hawsaɓe ko Allah okkuno ko Baye Niass ko ɗum Allah eggani ɗum ila Nigéria ha Cameroun ha Ghana mo tañi talibaji ɓe to ɓe ngara jannga poste kadi hay galle mum eyyi ɓe kaala sukaɓe mum ɓe fof ɓe nani hawsaji eyyi andi ɗum woni ko in fiftata eyyi mbo jogui galle ne Medina Baye Sam eyyi nden ko kam jangganta en hatmu o fuɗɗano en masalan programme o o lomto Haruna Ka kono o lomto Medina Baye kono o lomto ceerno men ceerno Ndiaye Jukke hoore mum mo ganduɗa kanko ɓesgu mum walla kanko yamirno ñalande nde gila e jamanu mum taki publicité o nanano yamirode ɓesgu ceerno Ndiaye Jukke to Ndar Saint-Louis hankkadi fof natori sen mbi ceerno Ndiaye Jukke tan ko heewi naati eyyi mi sikki hay soirée naɓe naati bisimilla seydi Dia Sow. بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أعلن الله من المفلحين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسول المصطفى الصادق العميم وهو أصدق القائلين ومصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة والعباس والجعفر والعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابع تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعله خلفنا سائقا إلى النار اللهم اجعل القرآن العظيم الشافعا مشفعا فينا ولا تجعله ماهلا مصدقا فينا اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا كفيته ولا عائبا إلا رددته ولا عاصيا إلا عصمته ولا فاسدا إلا أصلحته ولا ميتا إلا رحمته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته
ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها استراحة إلا أتنا على قضائها في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي الإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم هل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من بضيعة وحرج وامدد علينا من همائك الأمنى سرادقا من حمل فيه يمنى. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنبك الذي لا يرام واجعلنا في جوارك الذي لا يخفر ولا يضام. اللهم نضرب بك في عنهر أعدائك ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم انك اعلم باعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لنا لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائنا واسنا. اللهم اغفر لنا اجمعين وتوفنا مسلمين. اللهم اغفر لنا اجمعين وتوفنا مسلمين واحرشنا في ضمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. واكفنا ما اهمنا وما لم يهمنا من امور الدين والدنيا وكف عنا عيد المعتدين ولا تجعلنا فتنة لقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره. من على الأحباب كلهن بقوة الشهود واليقين نعم تزيد اليمن والأمان والحس والمعنى والاطمئنان. يسر إلهي كل أمر آسي وجنبا بلادنا المعاصي شفا به تصاص الاستقامة وتبعد الريون والأوهام. أتمم صلاة بسلام دائم على رسول الحق خير الهاشم. أجب دعاءنا وأتف عبدك ما يروم قداك وحدك. أجب دعاءنا وأتف عبدك بما يروم قداك يا ربي بسر ذاتي يا ربي بسر ذاتي بذات السر وأنت أهل وأنت اللهم يا ربي السادة وفي الصفات فكلنا في سائر الحالات ثبت قلوبنا على الإيمان. ثبت قلوبنا على الإيمان. ثبت قلوبنا على الإيمان ولتهدنا لأمل الإحسان. انظر إلينا وانصرنا الدين أدي حقوقنا وعد دينا وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وأجل لكل من إلينا أحسن وجازي أن الجزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قد هبي بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وأمما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد ما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا تقبل الله. ka adama nyale kongi seeda tan sabu wadi be ganda ko yahat e ganda wala e man gandi e mananno kongi seeda docteur Abdou Ba duo hankadi jehen der galle seydi so o woni adama nyale so mo non dono adama nyale so batara أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe seygaɓe haalɓe fulaaɓe wiide wiman tan yaɓire la kontu mo musa sabala mo rajum ko tegella
nde woni en jetti lamɗo Allah subhanahu wa taala en fulɓe on calminama on juurama dendagal no gonɗon ene gondani no lamɗo Allah subhanahu wa taala jalla jalalu aji kamal o waɗen didol lañal debbo e gorko suka e mawɗo mbimi e wimami tane ɓerella konko Moussa Sow walamo yer jaam poli teŋella alhamdulillahi jettoje godani Allah en jetti lamɗo Allah subhanahu wa taala kam woni jalla jalalu aji kamaluhu o wi son kaljiti jetton halifa men jeɗɗiɗo min lamɗo Allah subhanahu wa taala min wi wa kulle seyni sababu min ko hakkude jinnaɗo gorko jinnaɗo debbo ɗon nde ɗon jippino darul duniya o wi son kaljiti ɗum juuloɗen e laaɗo Allah sallallahu taala wa sallam on woni khatimil anbiya kawni imam mursalina en si tawino wonano kam min lamɗo Allah subhanahu wa taala komi telɗo e goto yagalam mi waɗatano asamaneji ɗi jeeɗiɗi mi waɗata leyɗe jeeɗiɗi mi waɗatano funnague mi waɗatano hirnague mi waɗatano rew mi waɗatano worgo mi waɗatano hendu mi sekatano maaje ɗe komi telɗo e goto Allah on juulano e on e laaɗo Allah sallallahu taala wa sallam de woni on calminama on juurlama lamɗo Allah subhanahu wa taala jalla jalalu o fecci en feccere mawde sa andi ɗum haɗande fecca sa andade haɗande fecca saabu lamɗo Allah subhanahu wa taala o wi fulɓe o wi konguɗi mon ɗiɗi kaldu toon ko ɗin julde toon o wi ɓeɓe duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ɓeɓe duuɓi jeeɗiɗi hay goto men mi yiɗani acca kosam ɓeɓe duuɓi ɗiɗi heeɓe musnaya e mumen ɓeɓe duuɓi capanɗe jeeɗiɗi o wadde bo koye dama e ñoñali gobra e kunoji kene keccedi gallaɗi jooɗi pusoji markoji jengaɗe buunaji jemma ceeji wetndogo beela kocca metta gaynaka ɗi kamatini anjani deydine ƴiwoje ɗi kam paaci dewle ɗi laaceje ɓalliɗe leydi wona balliɗe kala jungo jaggani kadi mbiyete belɗi defaɗi belɗi juɗaɗi belɗi cahaɗi kam ɗi mbawi siilo tappaɗi kewi yahdu yawa nden ko ɗi on wadde fulɓe ɓeɗen mbiya allahuma amin alhaji Samba tabarikallah alhamdulillahi hono ma weeɓani ko an jooɗi e jeeri haɗa ƴooga e maayo alhamdulillah jettojo godani Allah min Adama Modi de mbimi min Adama Ñalel somi dañino jettor ɓurɗo jettono walla alhaji Samba mi yettatnoma mi dañatno yettore ɓurde nde saabu wallahi tallahi wona dañde jot mi fogano dak mi arat ɗo jemma hande miɗo waali to wiyete Jawle nder Sine kono alhamdulillahi ñaguimi Allah taala subhanahu wa taala gurdam ɗam gurduɗen hande ko goɗɗo tirɗon kew foof yo lamɗo Allah wallam ha mi tawte ñalande ma saabu banu Adama neɗɗo haydara o jarataci wona tinde namɗo Allah subhanahu wa taala Allah jibinani o jibinaka o ala baba o ala ɓiɗɗo o ala sirko diɗo kono nelaɗo Allah sallallahu taala sallam ko neɗɗo o jibinama o wabama o musli o taka o itti ɗum masjidi haram hawnaji masjidi Lansar to jemma ala ñalawma ala duule ala nangue ala ne lewru ala haydala ala toon ko tinde waɗi ɗum alhamdulillahi tabarikallahu wallahi min latoto gawle ma wona min waɗin ko an woni jool darɗo joom darde juutde joom jungo juutgo joom yitere juutde largal damal galle to sare kabama walla sare kaba malle Kumba Saro malaɗo jarga rumano sellu mama galo to joom waɗi liiloɗe jomboɗe to bona bo moƴƴa ƴawgoɓe to jetta bobo e konnadi wallahi ɗum ɓadaki ɗo kono si lewru korka ndu heddima balɗe tati daroɗa e ngal damal galle dara to batara kaba woni cooda saku sukara taccambo e lerinde nodda Omar Maga to woni caggal sabu miɗo andi jaase ittuɗa cuddiɗo kono alhamdulillah tabarikallah si sukara o ari no jaase bo wawi wal ha weeta mbo yaha walla mbo ñalla ɗon mbo yaha kono ne mballo yiɗa daban teɗa andi ko fergiti ko satalla kay nayni wawi yekkit nden ɓawi ko daban woni dow haɗa andi lelal ngal nelata nodduɗa Omar Maga walla on kawru mbiɗa ɗum naɓanam sukara o ha damal Adama Ñalel rewɓam ɓe mbiyatama Alhaji ɓe mbiyatama Alhaji Samba ɓe mbiyatama Ceerno Samba ɓe mbiyatama Njool Samba ko joom sukara tan ɓe mbiyata si lewru korka ndu darima sukara o ari sukaɓam ɓe suddi ɓamɓe horatɓe ɓe lisamo waɗɗima daɗe mumen ɓe ganduɗa hoorema ɓe Allah lamɗo subhanahu wa taala o fawani ɓe korka saabu ɓe ɓornata ko comci ɓe mbaɗata haydara Adama Baro tottata Alhaji Sidi Dem sukara o feccana kam hen machallah alhamdulillah Adama Baro tabarikallahu Alhaji Sidi Dem alhamdulillah sukara alhamdulillah welda kam minirtuma hen tabarikallahu cukalon koñ ganduɗa hoore ma ɓe ganda Allah ɓe ganda nelaɗo Allah ɓe dufata ko tubaji Allah farlani mumen korka si joɗima ha betawe ɓe gara ɓe daro e damala ɓe mama Adama wiyanama ɓe hoɗo suuka o mi yaɓe sukara o boni Alhaji Samba Ba kam addi mbo ha lewru korka ndu maaya ha juuleta sukara o mbo ɗon wallahi la ajim simi dañino konngol ɓurgol ngol billahi la ajim wallahi la ajim mi haalanno ko ɓuri ɗum kono alhamdulillah laar heccan ko ɓooyani tan an lijjitta kam wona min lijjitma ko gandal ma e yitere ma e moƴƴere ma haɗa dañi suudu yumma haɗa dañi suudu baba haɗa dañi talibaji wallahi an a yewaka ko ɓooyani tan mbiɗa kam Adama mbimina mbiɗa kam hoɗo gonɗa mbima miɗo Kaolack taw haɗa Dakar mbiɗa kam i haɗa Kaolack mbimi o kam a daw noon tan mbimi ala ɓiyam woni ga o sellani manda mbaɗɗa yiɗa nomi haalan kono mi haala ɗum mbo wona gawlo ala ɗo neɗɗo fof neɗɗo ko gawlo oya eɗen gandi kay Serigne Bamba hay goto ɓuura ɗum teddu en gandi Saykou Oumar hay goto ɓuura ɗum teddu en gandi Alhaji Amadou Deme hay goto ɓuura ɗum teddu kono ɓe fof na waɗi ɓe ganduɗa hoore ma si ɓe jiyaniɓe tan wonɗo ɓe kalata
manam Serigne Bamba so yaani Serigne Ibra Fall rek o yaani Serigne Ibra Fall tabarakallah nden won ko woni nden eɗen gandi kay say ko Umar al Fuutiyu so yaani Alpha Oumar Ceerno Bayla kay o lamdo ɗum de ke won ko woni Alaji Amad Dem kay o wi kala ko neɗɗo lamdotono kanko simi alaɗo sa yehi ko sa hono wiyete kadin gorko jiyaɗo hono dagga jeerinajo Alpha Abdoulaye Ndulla o wi son jiyani kam lamdo ɗum kande kay ɗum ko ɗon koyen yahata tabarakallah alhamdulillah naam alhamdulillah tabarakallah on woni doom jebbo ko woni Amaral Muminina on woni gando kulli fallin kam andi kode o andi defte o andi asaman o andi leydi o andi funnange o andi hurinange o andi worgo kongol fongol nani o liggotogol ha anda kongol woni nde o wirti fulɓe ɓe jammanayi ɗi o wi dow dabbata ruma dabbiruma bone mbar rume takararu mbar nduma asiye o wi darno pucco mi nani kongol o wi wadda waati ngaari mudo wande o wi ndaw gonga nde wadda waati o yahi wuroyta gayel ngel ngel rondi wande ɗum taki alhamdulillah fulɓe mbiyete janngani gandi nde o haali ɗum hewɓe hen mbiƴe ko taki Alaji Amad Dem wi fulɓe janngani gandi o wi ngare nde ɓe ngari o wi lamdi ngari o wi hoɗi ngoni ɗin o wi min on lamɗo cingata mere nde toɓi ha wiyama kiw hooti ndiyam huuɓi toɓatani tippeje darima ko baade hono memata leydi kala ganduɗo ɗe yekkit jungo pullo goto wini jungo o wi eyi o wi aha wi ko onon tan goni ɗo o wi eyi baade ndiyam ɗam no ɗe foti ni e hewde sit andude ɗe de saɗi kono noon hono ƴiwole ɗe hono ɗe poti ganduɗo no ɗe foti fo yo yekkit jungo pullo o wini jungo o wi eyi o wi hono ƴiwole ɗe mbiyete kala ganduɗo inde nde yo yekkit jungo pullo o wini jungo o wi eyi hoɓe leppata e ƴiwole he pullo o yekkiti jungo e ɗum haɗa heɗa o wiɓe hande gandon ko mbinomi ko ñallata wala ko kalmi ko wallahi la ajim gonga darima gandal darima o wi pullo an ko taki mbiɗa haɗa andi baade ƴiwonɗe no ɗe poti o wi Alaji Amad Dem mino andi o wi ɗum haɗa heɗa o wi ɗum si dabbu si wiyama gota mere nde toɓi ha simti dabbude ko baade ɗiɗi keɓata leydi ko wiltinande tan e ñolnande ko ñoli ndungu fof ko wadere ko wilti ndungu fof ko wadere ɗe keɓata leydi wona gonga o wi ɓe nde yawete ko gaynal nde wiyete ko dinkal nde yawete ko dewal o wi gaynal arata takkusa nden tan aynaɓe ɓe sukaɓe ko famɗuɓe doole ɓe ndiwoma ɓe gaynoyi nde toɓa ndiyam kewɗam ɓe jana faɗɗuɓe ɗe bille ɗe loddi ɓe kooti sagata ɓe ngara nde yiilana ɓiroɓe nden wiyete gaynal o wi ɓe dinka o wi nden arata lelorɗe waɓe ɓe no baala gatam jallo ɓe gona yimɓe fewɓe heɓe cohluno udditoy nde ɓe uddani sindu dinni ɓe mbaɗa koyɗe ɗe ding ding nden wiyete dinka o wi ɓe dewal Allah nden arata wetndogo ɓuuɓol wetndogo ngol e ɓuuɓol ƴiwonde si naate suudu puyɗo juuloyta fajar ɓen lootoyto hen janaba ɓe jooɗo ɓe calligonna ɓe lappa e balbe kaɗa andan wiyete dewal Allah o wi ɓe ɗum taki mbimi fulɓe goni janngani gandi ɓe gandi koode ɓe gandi jemma ɓe gandi ñalawma sa yaade ɓiɗɗo pullo gaynako ha koode ɗe mbi tel si maayo suranu ɗum o hootatto to jiya o laarat bolol ngol to dow o laarat bolol ngol to lees nden alhamdulillahi gurdam ma ɗam ɗam waɗi fayda ɗam waɗi dalilu haɗa yetta yimɓe ɓe fof jettima wallahi la ajim si tawi no ni no mbaɗa e fulɓe he si ni no tew o ni no heñre wayi e tew si tawi no tew fof wayno noon jaasi fellittako laaɓi ngalotanoko an yiɗi fulɓe mandamo nde nelduɗa kamɓe rawani mbo ari e am min arno mayde mino haala pular waji goto wi kam mo ana haalata jolfe mbin ɗum min fulɓe ɗiɗo jibini kam taɓɓitmiɓe min ko pular kalatmi hono mbaɗɗa si lettre ari ɗo boni arab janggamo haɗa jangga tubakoje ñande fof ɗa tottotira fulɓe jungo ananani pular hande de a nanata nden manda o nde nanɗa in bo ari e am billahi hono ma weɓani an jooɗi e jeeri haɗa ƴoga e mayo alhamdulillah tabarikallah a salminama a juurama an e ɓesgu ma e talibaji ma e yiɓɓe ma e anduɓe ma e fof ma alhamdulillah rabbil alamin suddiɓe on jarama tabarikallah alhamdulillah Allah jarama on jarama min jetti Allah min jetti on galle si weeli ko rewɓe si metti ko rewɓe sa darima e damal galle nanɗa duko ko rewɓe ɓe sa nani ƴeelali ko rewɓe ɓe nden si galle weeli ko onon simbo metti ko onon tinnoɗe onon Allah totti mission o simi darima e nder daje mbimiɓe suɓaɓe ɓe kamɓe mbiyete rewɓe worɓe ɓe kay koɓe kër tan ko yahoɓe tan ɓe ngara laarnino ɓiɗɗo woniri poids laarnino saku lamɗam nisiri laarnino saku gerte nisiri Allah ronda gorko saku lamɗam ronda ɗum saku gerte ronda ɗum lekɗal mawgal salo ɗum ron ɓiɗɗo won ko woni
o ƴetti poids ɓiɗɗo o wi ɗum e debbo he dadndeke ko on woni neɗɗo manam fewata redata jibinta musninta wabata ɗum ko hunde ko pewatɗo mbo reeda mbo jibina Allah wi ɗum jiddan bayda yekkiti ɗum o dari lappi ɓernde nde waɗi hen ɓorɗi waɗi asi hen forage waɗi ɓorɗi keddam joni jibina yiyata nanata fuɗani ñiiƴe loote ha laaɓa ɓoocaki fiile bagi wala e nder suudu yumma o wala e nder suudu ɓinguel ɗano yumma ɗano mayɗo e ɗaniɗo wolon goto dogi hakkude mum simo ari tan o mayat ko kewɗa ñamale fof sa ɗanima yejjiti ko kewɗa programme fof sa ɗanima yejjiti cukalel ɗano yumma ɗano ha weta ngal fina e jaam ngel musline wawa wimi ñaami haari wawa wimi ɗomɗama wawa wimi heegama ñamminayin ha haari ha haara yarnayin ha en ɗombita way kan on woni neɗɗo nden so dañi mawɗo gorko mbo waɗi waare mbo waɗi ñiiƴe hombo yiya hombo nana siɓe kaldi ɓe nanotirani debbo o haalani jaam kala mbo haalani gonga haala fenade min noon fenadam ko joowel ullundu sa wiɗitima mbiɗɗe sa wiɗitima rek coɗoyoɗa walla ñalla wonɓe buubi allahuma salli ala sayyidina wa sallim la seydi alhamdulillah jaramal alaji seydi ba albarka ya seydi yeey ceerno Ousou ceerno jarama albarka ya seydi alhamdulillah barakallah gorko moƴƴo barakallah alhamdulillah jarama albarka no baɗɗon barakallah ceernajo barakallahu eyyi inchallahu salamu aleykum moon mbaɗɗa ceerno mbar jawwonema ndu galla to ɓari min ɓuuri welto ko gorko lobbo indema ɓooyi are am ndeysan ko ande Allah hoddi wallahi ko gonga ceerno ya seydi yo Allah waɗ moƴƴere bandiraɓe on calminama seydi salamu aleykum mbaɗɗon ndu galle o hono ɓeskuma wiɗo o waɗi honno o waɗi ɓundu kedda honno waɗi ɓundu kedda nam o tappamo aha o wi ɗum baydan o dari jiddan o dari o lappi ɓernde nde o asi toon forage o waɗi ɓorɗi keddam funtini ɗe kullugal he ɗon ɓinguel musnata debbo woni jarama jarama ceerno jarama noon hara ko soirée yettoɗa waɗa wona so seydi soirée ko ɗum noon woni fullo tigi soirée mbaɗɗa bacca jam tan ko eyyi galle o seydi Diallo jam tan barika alhamdulillah barikallah ɓeyaci kala ɓiɗo eyyi assalamu aleykum bandiraɓe julɓe koto jeeyi hawdu o assalamu aleykum bandiraɓe julɓe assalamu aleykum bandiraɓe julɓe on calminama on jurama e dow inde ceerno men halifa men on Ibrahima Samba Haari Ba mo ganduɗa ko hoorema kam woni fofo men eɗen calmina julɓe e dow inde makko eɗen mbiya kala ɗo koɗo woni ɗo woni koɗo woni koddaɗo ceerno Samba yima bisimilla e ndeɗo ñalande ko ñalande ceerno Samba kadi wona ñalande ceerno Samba ko ñalande men enen foof ko ñalande julɓe ko ñalande julɓe worɓe ko ñalande julɓe rewɓe onon foof ceerno Samba yi on bisimilla moon e ndeɗo ñalande ko fawti hen mbeɗa salmina hoɓɓe men ummiɓe Gambia hono hooreɓe tabital Pulagu mbeɗa salminaɓe e dow inde ceerno Samba mbeɗa salminaɓe e dow diine l'islam mbeɗa heeɗi haalaji belɗi ɓe kaali ɗo haalaji mbaɗɗi fayida saabu nani mawniraɓe moƴƴuɓe hono Sidi Déme e yetta li o ɓe kaali ɗo konguɗi mbaɗɗi fayida holkoɓe mbi enen fulɓe gaare gonen neɗɗo goto wona pour wonde rasiga so haala mbiye ken rasisen kono en gona wonde rasiga neɗɗo ala saago jiiɗa hoorema sa jiiɗa hoorema wawa yidde goɗɗo ko ma jiiɗa hoorema mbawa yidde hunde sa woppi ko gonɗa ma ferkitoɗa fotani ferkitade janaɗa fota yande ɗum noon enen fulɓe gaare dosen kilo lekki pirkiɗo e galle ceerno Samba gaare dosenki so ko mawni ko waɗi cate mbawen tutade gokki ko ɓuuri wonde caɗele meɗen ko haala ɗo ko ɗo gacceten ɗum sinno ko koreji men ɗi kalno mbaɗata koye portable mabɓe mbaɗa e kasitaji mabɓe mbaɗa e mémoire uji mabɓe ɓe jaaha ɓe keɗo jemma ñalam kono enen ko haala koko ɗo gacceten ɗum jeenene keɗo ken fotani heɗade ɗum noon gaare ciften hanki alluji ɗiɗi joguiɗen alwal alquran ngal gila asili eɗen gondi e maggal e allahwal gaynaka hannden en batti hen allahwal nasarani fulɓe hande pini
en mbiyatake en finani hanki ko alluji ɗiɗi ɗe gonno hande noon gotal ngal ɓuuri heddade men gaynako way kono gase meɗen kono alquran o kam nani saabu ala fo ɗo mbaɗa yaade aduna ha mbiya english fulɓe ala ko fulɓe enen goni foof kono kadi eɗen caggani foof men ceerno men halifa men en belsinta ha woɓɓe keɓɓo kutoro gonten eɗen mbiya sinno saw sinno haaɗi boyi lamade ɗum noon ko men ko gaare jaggen ha tiiɗa mo haali o hanki mbimi ceerno men nafo men o en belsinto ceerno Samba ko woni mum ko en ganda ko Allah waɗe makko neɗɗo noon oto ƴeew ko no wayni ƴeew ko Allah waɗe makko ko ceerno Samba Allah waɗe mum pewal Allah waɗe mum yidde l'islam Allah waɗe mum yidde leñol ngol o sidde mo haali ɗo joni kala ko woni e nder aduna he o yiiɗa ha Fouta yo yiiɗa ha Makka kono Pulaar tan o haalata toon ɗum noon eɗen teddinen ɗemgal men teddinen koye men neɗɗo ya teddino hoore ma hadma teddini goɗɗo teddino hoore ma tawa oɗo mawlud mbaɗoɗo tinaɗen darɗen hen mbaɗen hen juuɗe men enen foof kala gonɗo e seraji wonɗo ha Kaolack haɗo Pullo wawi wadde sa nani o gam tina aɗa waɗa hen doole ma e juuɗe ma saɗa waɗanani hay goto ko hoore ma mbaɗanɗa sa waɗi e dewal Allah hunde ko hoore ma mbaɗanɗa mbaɗen kiloli ko gawen ko dosen ko hakki wilta mbayno awdi gotti saabu hande ala fo ɗo dental bongal ni haalata Pulaar ɓoole leydi ala ɗo jaaɗa ɗo hande o diwan ɗo oɗo area Saloum ha ñoomi bat ala jiiyata ɗo hande mawlud waɗa yiya Pulaar men ala ɗo tan woodi ɗum noon gaare toppina ko ɗum ɗo jeyɗen ko jeyɗen ko to fijireten ɗum mbasen yettidade ko men ko assalamu aleykum wa rahmatullah docteur duo juulen ha seeɗa ha bisimillah amin docteur ngo en duwano docteur Abdourahmane Ba amin amin صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم رب لا تكلنا لكثرة معصيتنا رب لا ملجأ ولا منجا إلا إليك بحرمة أسمائك الحسنى وصفاتك العليا يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا باسط يا جواد يا وهاب يا من بيده ملكوت السماوات والأرض اللهم رب ارحم موتانا واشف مرضانا واقض حاجاتنا اللهم اجرنا فيما نحن فيه اللهم بارك لنا فيما آتيتنا بحرمة قرآنك الكريم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا بحرمة الصلاة على النبي المصطفى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة يا رب Babaka aɗa yaadu he docteur yo kawaɗoma ñalle to nder taw ɓe ñotte nder taw ani kawaɗ joni ngal ala